بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الذي خلق الخلق وجعلهم اسمين الطائعين والمخالفين والصلاة والسلام على رسول الله سيد النبيين والمرسلين وعلى آله وأصحابه الكرام البررة المهتدين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا دور إراب جل الله إنمي هامي سفتين رأين بكووا حال السر الله سنير إندو هربي آدم وتاجي تغلي ما كفو وادي سر من هامي دين إنن بي آدم وأمرين إن كاكيلانا تو إن كاكيلانا يدوم دو إن كيسوي تاهر ماكو كان جدوم دو إنما النفس الله نريدهم ونفس وما سواها نفس دو ولا تقدفو دون وني سهر من هتكو أندو دين سهر بي آدم بمن إن نمرتا بمن إن بارتا أنيا جميدين ميلو جميدين فو بي نفس ميدين idde ko en fuɗɗa haala man to on taskiti ya julɓe Allah yimɓe dow duniyaaru ɗo diga fuɗɗi ha haaɗi fu ɗum yimɓe ɗiɗo wala tataɓo wala gaabi her man gooto ma nuɗɗinɗo Allah ɗo wani Allah ɓe ɗo ɓurdotiri kam har ɗo waniɓe Allah nuɗɗinɓe ɓe ɗo ɓurdotiri diga annabo en ha wari salihi en e gooto ɗiɗaɓo bo mo nuɗɗina e Allah ɓe bo ɓe ɗo tullotiri ha yotti iblisa e to fi wayi bana ni ya ihwan Allah umri en bo mbaɗen jihadi yo se ndaren kadi ɗum ɓe bolwanten ko ngajeten ɗum yeɓre hoore tan yebre ɗiɗawre ɗo en mbaway mbawɗe min yottay toon ɗum on yebre hoore man ɗo julɓe Allah wajuji men fuu julɓe Allah en bolwanta Allah ka wiyayno en wolwana ɓe en acca ɓe jawmirawo ko umri en ngaaja yimɓe fuu amma hunde fuu ɓe bawɗe muɗum ha Allah umri en ɗo wa jahidu fillahi haqqa jihadihi haala haqqa jihadihi ɗo haala makka ɗum enen o wolwani ha suratul hajji mbaɗe jihadi haqiqa jihadi kala mo waɗay fu ƴameteɗo yande fotti be Allah kanjum yiɗi siftinirgo en jihadi meɗen mallum en men modiɓɓe men julɓe Allah salihi en pat ɗum wakkere hoore tan kaɓanten julɓe Allah on en ɗo kaɓa ngaajo ɗum en mbaway yebre ndeya ka bawɗe men yottay toon la yukallifu llahu nafsan illa wusaha gonga mbiyete en umma en jaa en tawa goɗɗo na o julɗo Allah o nuɗɗinayi ha suudu maako en nasiyanamo tatani o mayra ba o wayi ni o nuɗɗinayi Allah o halkoya nder jahannama en puɗɗay ɗum malla bo en jaha ha fattude maɓɓe en jaha en geccaɓe to on mayri bana ni ɗon pottoy be Allah ɗum yangade Allah duumi ka dow mon en jottayi ɗum malla en jahar leddi gondi yottiɓe ɗum waɗino ɗum ɓe mbaɗi jihadiji ɓe wajuji maɓɓe ɓe konuji maɓɓe ɓe jottini Allah yerdoɓe yo ko mbimi ɗo wala gabotoɗo yimɓe kam ɗiɗo o ka ɗon nuɗɗini Allah no wayi fuu to o darjiɗɗo ha ɗo tan go Allah inna akramakum indallahi atqakum to o tulluɗo nder yimɓe ka bayiraje ɗum salata ɗum nuɗɗinɓe yebre ndeya bo ɓe andita e Allah sam ɓe nuɗɗinayi yewre ɗiɗawre nde ɓe nuɗɗinayi Allah ɗo famɗi wajanɓe ɓe hannde to gonga en mbiyata ɓe famɗi mo ummata tawa ɓe hollita ɓe jurum ɗum ba gonduɗon ni on nuɗɗinayi tagowo maynowo geeɗinowo dokkowo kaɗowo diskowo baɗowo ko yiɗi on nuɗɗinayi mo to on mayri noon kalkoyan haala akhira onon bo on derɗiraɓe amin daga annabi adama en daydaɓe wala jahanɗo wiya ɓen ma to on numi ɗum wala
ko waɗi bo ɓe ngola bawɗe man ɗo ha nafsuji man en keɓay ɗum en ɗo tanayi Allah bano hani sakko wallita en dow kuuɗe salihije ha mbawen non man ñaw man hen men woni to ɗum wayi banni julɓe Allah ngajeten ɗo julɓe Allah ɗo geɓe ɗiɗi kayen bo wala tataɓo sam o ka ɗowtaniɗo Allah mo wala geddal sam o bo ɗowtaniɗo Allah be gedde maako tataɓo wala ɗowtaniɗo mo Allah mo wala geddal o o wala dow duya ɗo ko gooto ɗum annabo en on ɓe Allah reeni ɗum har gedde mawɗe e pamare fuu annabijo wala ɓaawo annabijo muhammadu sallllahu alayhi wa sallam lutti sey ñawɓe moye fu bo no yo to no junubon wayi no sifa junubon wayi ko moye fu ɗo rondi dongel muɗum goɗɗum feere ñidduɗum machine goɗɗum feere saka sakajum Allah andi ko nangirta jeya ɗum to ɗum wayi non ɗo waajuji modi ɓe ngajata yimɓe jangleji ko e mbatta fuu ngam ha ɓiya adama dondiɗo dongal junuba teddunga ka o heɓa o senna hoore mako hidde o fotta be jawmi ko ya julɓe Allah na waajo yo laɓɗo waajeteɓe o ñoroɓe no en goni en fuu on en goni en fuu har julurde nde en pat en mumini en wala yeɓre ndeya ko natata julurde ɓe en gajata ɗo ɗum mumini en waajoɓe be waajeteɓe fuu ɗum mumini en amma ɓe daruɓe her dongle maɓɓe wala mo wala dongel mum dongal ngalewal dongal junuba yo ɗum ɗo ɗo dongal man ngal teddungal yande goɗɗo riftata ngal ha misanu ha Allah etata kuuɗe jeyaɓe Allah to o yaadi ɓe kalluɗo ɗo o toskoto hidde ko imanaku maako yidamo annabijo seeto mo e to o woppi noon o hakkillanayi ɗum yama ko ɗum fooɗimo ɗum hettiniri mo eri yeɓre nde wala be meɗen goo ɓe nuɗɗinayno Allah goo o waɗi shirku masalan o wurti yeɓre julɓe Allah ya julɓe Allah ko ginmi wiigi on taskiten ko Allah umri en a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wajahidu fillahi haqqa jihadihi umrore nde Allah umri julɗo Allah ko moye fuu o wi kone her Allah her dina Allah haqiqa no horrete umrore nde wala mo nde lutti ko moy wajahidu fillahi haqqa jihadihi jotta ka sey ɗaɓɓiten noye jihadi man wayi walla en acca non noon Allah umri en kuwata wane men Allah rentini mo lutata umrore maako taw woppa ɗum yangadanaw kam Allah fitina ragara suratu nur umrore jihadi nde huuɓi mallumjo be jahilijo fuu ardiɗo be ardaɗo fuu ngam wawol wa jahiduɗo julɗo wurtay toon nden o wi bo haqqa jihadihi hada l amru amun kullun alayhi wajib ko moyjo meɗen fuu ɗo wajibi se waɗa haqqa jihadihi man nden noyno ɗum tongori hasabastita ati ɓe fodde bawɗe maako no wawi dede no Allah wawnimo ɗo se o waɗa noon ko fuɗɗirden kam koye men hoore meɗen enen goɗɗo hona hoore muɗum laaɓa o fuɗɗi jihadi ngam wangiyo jihad ɗo maratib martabaji feere feere martabaji mawɗi man nayi to a hakkilay nayi man fu gotel man fu a waɗayi an kam nden ka a honayi haqqa jihadigo koppete martaba arande ha kam jihadul mushrikin bako annabijo sallllahu alayhi wa sallam waɗi jihadi ba sahabo en mbaɗi jihadi bana salihi en mbaɗi jihadi Allah yerdoɓe Allah dumnu salatu do annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam yerdu sahabo en maako e tokkiɓe mo bi isa ɗo gotel to lattake min be ma be oya fu en mbawata jihadul mushrikin lutti tati tan marati uman tati en mbawata ummugo ya waajoyamo lattay julɗo ha suudu maako ko ha fattude maako ko ha wuro maako en wawata uslubu on ha o nanana en itta ko on dow men ko o jaɓay bo en meeɗay waɗgo ɗum se en jaha ha julɓe noon en kabda ngam wato en mbawata ko waɗi en mbawata bo diga nder nafsu men en ɗon mata tampere man lutti tati martabaji tati
martaba ɗiɗaɓa wo laaru taskutu kadi martaba tataɓa taskutu martaba tataɓa jihadul munafiqin yimɓe bangirɓe diina islama ɓe nuɗɗina lahira ɓeɗon juula ɓeɗo suuma ɓeɗon jakka ɓeɗo hijja ɓeɗon mbaɗa ko julɓe Allah waɗata fuu ha ɓe kisa ko julɓe Allah kisi ɓe keɓa ko julɓe Allah keɓi waajoɓe holla ɓe ɗum ɓe mbaɗay walla a waɗi yanda waajoya masalan naafiki en wanginiranɓe islama ngam heɓa duyaru nga annabijo yecci naafikaku no wayi sifa man ɗon ayatul munafiqi salas alama naafikaku naafikijo annabijo wi alama hunde to ɗon nde ɗon toon annabijo wi to ɗi kawtani goɗɗo naafikijo to o yewti yimɓe o fewa o wumbita fewre to o inotiri be goɗɗo o luuta ina man o waɗata diga on ɗo kaɓɓotiri ɗo ɗo suuɗi o waɗata to o holɗinama amana o jambo amana go ha riwaya feere to o jokkiri be goɗɗo o huɗa moɗi mofti her muɗum fuu lattake nafikijo tama moɗi mofta her muɗum bo woodi gikkuji man yo useni en mbawi wato waajugo yimɓe nder mujtama wayiɓe noon na saraha en foti wiigo wawɓe man ko ɗon ɗuuɗayi ko bo wala lutti martabaji ɗiɗi ya derɗiraɓe julɓe Allah martabaji ɗiɗi ɗo kanji on gondaɗi kanji on saldorɗi bo honugo gumo a yiyata goɗɗo a yiyata ɗum aɗo hawa be maako na catɗum to aɗo yiyamo kam na a balman mo amma a yiyatamo se oɗo balme a ruuta heɗɗo yuwa a ruuta heɗɗo a waɗa ha hawa mere kanko on wiyete iblis la'natullahi alayh en koni iblis ana iblis angel Allah on yecci kangel be jurriya magel fu en yiyata ngel nder surol larafi ngel ɗo waɗa en baale Allah yecci en ɗum konnejo men banguɗo diga mama men annabi adama ko yiɗi on ko shaydan yiɗi on ɓurna julɓe Allah waɗata seyorto ɗum useni en ɗo kabda be shaydan ɗo habre gonga goɗɗo numana hoorem ɗo habda be shaydan birningel ngel estoji shaydan ɗo shaydan on ɗo habdata ɗo suklimo ko shaydan wonnantamo yaake mako be wonnantamo derɗiraɓe mako julɓe Allah be mujtama'aji ko estata yimɓe ɗum ɗo suklimo ɗo haɓana ɗum woodi baɗo ɗum lutti gotel pal hakkuji nayi maratibuji man pat nayaɓel man ɗo kanjum wiyete habdugo be nafsu mum jihadu nafsi habdugo be nafsu mum jaala ngu ngu ɗowana Allah sala ko ngu milanta her miluji nafsu useni en ɗo kabdana ɗum no qalilu ni biyadi ya shakur jawmirawo wi wato luuta nafsu mum yiɗi kaza salo to nafsu yiɗi kaza ɗo laara hunde man yaadi be sharia Allah na hidde huwande nafsu wayi kaza laara hunde man ɗo sharia Allah ɗum wayi ɗum na nde lutta waygo ɗum useni goɗɗo ɗo waɗa noon ɗi nayi fu ɗi timmi to martabaji ɗi nayi timmi an be an fu en gola nder toon wa jahidu fillahi haqqa jihadihi umrore Allah ɗo dow men no mbatten kadi ya derɗiraɓe julɓe Allah mo honayi nafsu muɗum lismini nafsu ngu kuuɗe ɗe Allah yerdoto haɗi nafsu ngu haɗito ko Allah seniɗo haɗi heɓantako mo honugo konnejo ma ko birniɗo kanko wiyete iblis shaydan se to o jaali nafsu mako ngu nden kam o wawan habdugo be shaydan mo yiyatago annabijo sallallahu alayhi wa sallam hadise ol tabiti yer mako almujahidu man jahada nafsa fi taatillah walmuhajiru man hajara ma naha Allahu anhu gaɗo jihadi kam kono nafsu muɗum ngu ɗowtano Allah ha amru be nahyu fu yake annabijo egga makka hota madina egguɗo hoti madina fu inde mako muhajir o waɗi hijra o feri nokkure mako hoti wallugo dina annabijo wi baɗowo hijra kam accuɗo kalluɗum ko Allah wayi hotani her ko Allah yerdi ɗo huwa
ya derɗiraɓe julɓe Allah mo nafsu muɗum jaalake ɗum ngu mari ɗum kanko ko hiɗi taw halkuɗo jaaliɗo nafsu muɗum mari ngu kanko bo o seyo oɗon nder tinotoɓe dalila am alquran jawmirawo wi fa amma man taqa wa athara alhayata addunya fa amma man taqa wa athara alhayata addunya fa inna aljahima hiya almawa wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa anil hawa fa inna aljannata hiya almawa ayaje ɗo tokkotiri hawa naziat nafsu ɗo ƴagginan goɗɗo wartano goɗɗo ƴaggiɗo nema Allah o ƴaggorto feere jamu maako feere sembe maako feere bawɗe maako feere andal maako dede ko Allah moƴƴanta goɗɗo fu kanjum o ƴaggorto ko moye ƴaggi na o sufti ngendam duya ono ata yela maako se o waɗa ni o ɓuri ni o laranayi diina kam o taskito kadi saare maako jahim totton o nastoyta mo haɗi nafsu mum miluji duya bo tokki ko jawmirawo seniɗo a to yerdi kanko bo taskito saare maako aljanna ayaje ɗo medotiri banni nafsu man ɗo hunde man nde wirninde ɗum sirri Allah bo nder men en fuu men en woodi nafsu nafsu ɗo hunde man ɗo nde wirninde kayre nden numreten kayre nden bareten anniya kayre nden milirten Allah hokki en bo tasarrufu ha man ɓurna bo pat ko hunde man nafsu man yiɗi ɗo hunde man nde woɗa ha sharia Allah ɓurna fu se to en dooli nafsu men ha warta wato ngu yiɗan ko Allah yiɗi e to en mbaɗay noon ɗo wato ngu maran en nafsu yonan goɗɗo hay ƴaggare o latta o goɗɗo ƴaggiɗo o ƴaggoro ɓe bawɗe maako malla ɓe maral maako jawdi malla ɓe andal maako malla ɓe ko moƴƴe Allah ko Allah hokkata goɗɗo ni ɗum ƴagginamo be man ɗo welo mo bama ko wooda o sufta bo ngenam duya o acca ɗam lahira Allah umrinomo bo o hula ɗum warta o hulata ɗum o haɗata nafsu maako ko Allah seniɗo haɗi oɗo miili tokki ngu goɗɗo sufta kadi goɗɗo kakkilɗo kam sufta kadi ko ɓuri handugo ko ɓuri handango ɗum kayum bawni ni habdugo be nafsu mum jaala ngu ɗo tan Allah ɓurina comme Allah yoftugo nafsu muɗum ngu waɗa ko ngu yiɗi fuu kanjum ɓurani ɗum halkoya laarele nafsu umran goɗɗo ta hokka zakka ta waɗa sadaka ta waɗa ko ɗumejum nafsu yiɗa ta a hokki jawdi ma ɗo timman mo hokkete aɗo be iyalu abe yimɓe ma ɗuɗɗum a hokki timman na o wolwan nafsu man wiyata mo noon dalila komi wiyata on ɗo ɗum alqur'ani Allah ka wiyen wa anfiqu hayran li anfusikum ni Allah ka wi wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun Allah ka umri wi nafke ko Allah hokki on ɗo on mbaɗa nafakkare ko Allah umri on dokka zakka on dokka sadaka tatawu on enɗa jurumɓe ni Allah ka wi kanjum ɓurani on o lori o yetti mo Allah reeni ɗum colengol ɗawre nafsu muɗum kanko kam oɗon nder yimɓe natoɓe aljanna ɓurna bo pat nafsu yiɗano to goɗɗo waɗan sadaka ɗo se sañjata ɗum ceede ma sewɗe to ɗum ñiri ma se to ndi fewndi mbaldi to limse bo kiɗɗe kay ɗo ka bonni se en hokka sadaka yo kaɗoɗo ɗo ɗum ɗon saka yimɓe hunde wonde saka yimɓe bo kayre on wolwete hande hosugo tulluɗum waɗana hoore mum ha lahira nden suɓa ɓurduɗum har duniya kanjum on ɗo tan go nafsu mum na mere Allah wi wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun ɓaawo seetinago en tokkiten en ɗon no bolwa haala eltugo nafsu meɗen ɗo wana Allah en dari bo dow kalimahol nafkugo ko Allah hokki en ha ɗatal Allah ñibrugo ɗum juulurɗe e jangirle e ñibrugo ɗum ci'e ɗe tampu e mbawata margo har waala Allah umri en nafka ɗawre nde wooɗa ɗum wato ɗawgo ko mari ha ɗawa dede ko latti wajibi dow muɗum nder ɗo tan go nafsu ɗum woni ɗo tan go giɗaɗe nafsu muɗum tawan
to goɗɗo woyti masin latta ko wajibi dow muɗum bana ko ɗumejum wajibi o famɗina nafakka iyalu maako ɓikkon maako pamaro ñamata rewɓe maako hirande he'ata masalan ba wigo zakka maako o ƴaɓɓinan nde wala jaabi masalan julɓe Allah ɗuɗɗum hen goni ɗo ɓurna fu wajuji men tokkoro dow hunde wondande julɓe Allah ɗuɗɗum ha berniwol men ɗo amma en ɗo tampire jangirle masine tampere wangude en ballotira e dow majum her ko Allah yerdoto ɗuɗɓe ɗon mari ɓiɓɓe muɗum yiɗi jangugo ɓe ngola bawɗe no ɓikkon man jangira en numanayi ɗum en numani hoore men tan en numanayi ɓiɓɓe julɓe Allah misalu on ɗo julɓe Allah to wallotiran Allah sini ɗo wallan ɓe ngam kanko umri wa ta'awanu al birri wat taqwa to ɓe ballotirta bo accan ɓe yo kanjum ɗum tokkitango nafsu muɗum waɗata ɓi adama suɓana hooreyel mum tan o suɓanta diina to haala diina bo o wiya ɓikkon maako tan o janginta ɓikkoye julɓe fu ɗum ɓiɓɓe men ko derɗiraɓe men nafkugo ɗo ya ihwan Allah on umri ɗum wa anfiqu hayran li anfusikum o wi to on ho nafki ko Allah hokki on ɗono kanjum ɓurani on hoore oron wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun mo Allah reeni ɗum ɗawre o lattake nder yimɓe salihi en natoɓe aljanna na moy fu Allah reeni ɗum hama ashahihu ɗum elende ko o mari no ɗuɗiri fu o yiya to wot ko o waɗi ɗo jinnan ta jinna ndika o fadda yowwa nafsu maako nden umra mo wato o hokka malayin al malayin ha kuje ɗe duya ɗe nafata amma sulere woore o itta ka seto o sañji nde wojiti warti boɗeyel nden o hokka dala nogas a waɗa joyi Allah bo boro warta nogas ko sappo ya julɓe Allah yiɗa israf sakko ha ko nafata wala mo dulli kujeji duya ko nafata butumere goɗɗo ho'ata malayinel malayin hokka mi ɗawi goɗɗum ɗume wala mo anda million ji sappo sappan e wallita ɗum nafata bo ko ɗumejum ko her duya masa ko her lahira ngam nafsu maako on jaali kanko yiɗi ko mo fotata be maako ko mo hulata lawmata laayi min feloɓe wolwanimo bo o wiya min mari o yejjiti Allah on hokkimo min mari mi waɗan no mi yiɗi fu mi waɗan no Allah yiɗi fu ni on jawabu julɗo Allah marniyam mi waɗan no Allah yerdoto ɓi adama finanayi ɗum ɗo hongo nafsu ɗo hoyayi sey goɗɗo horsita ngu laara kayum bo useni her ko Allah yerdata to toye on nafsu mum ɓuri miilirgo lestiri toon kujeji ñidduɗi ɗo hetto o heedi hetton o fela nafsu maako go o wata ngo her laawol e to na noon o wala hakkilo oɗo acci nafsu maako nonnoon nden kana nder yimɓe marɓe hakkilo oɗon nder goɗɗo wato hande nder yimɓeji nonnoon kon dalila am bo hadisewol annabijo kanko on wi ko o wi bo gonga alkayisu man dana nafsa goɗɗo kakkilɗo kam wato elto nafsu mum horsita ngu o dola ngu ha deydey ko Allah yerdata ka sam o haɗa ngu har ko Allah yerdoto bo o dola ngu ngu huwa ngam ɗabi'a nafsu doggiri luutugo sharia seeɗan ɗo ɓarlotiri be nafsu go annabi jo wi wal ajizu man atba'a nafsahu wa hawaha wa tamanna ala llahi al amani o tokkitina nafsu ma ko ngu yiɗi o waɗata nden o wiya kayna o julɗo na allahu gafuru rahimu o yejjiti allahu shadidul iqab ɗum ɗo saka men enen julɓe na woɓɓe feere ko moye nder meɗen wonɓe tawaɓe han men ha ɗo fu moyjo fu kayen ɓuri andugo yaake mum be yaakeel muɗum ko noon o ɓuri andugo toy o boofiri to boofi ma ko woniri useni ko nafata kam o hutinira ko o nani ɗuɗɓe julɓe Allah ɗo hutinira ko nafi ko nani amma ɗuɗɓe bo hutinirta noy goɗɗo wiyata goɗɗo feere kay waaju hande ɗo hulni masine kay woodi ko waaji ha julurde hande ɗo kana heɓata
ngam waajo hande ɗo ɓe waaji kai waajo kulni ngu waajama ɗo kam goɗɗo tokki kam ɗo kam nafata ko nafata kam goɗɗo waato ko woni no yaakeji muɗum wonno ɗi woɗay ɗo o acca o huwa ko Allah yerdoto to ɗum kalluɗe o waɗanno ɗo o rammiɗa her maaje to boɗɗe on o yeebi o waɗay o tiiɗa o waɗa ya ihwan honugo nafsu man ɗo ɗum be martabaji kayen bo feere feere na buuno noon no goɗɗo waɗata wato jaala nafsuyel muɗum har ko Allah yerdata ko kanjum ɗo nde ɗum wolwa fu goɗɗo hanami andi ɗum to a andi ɗum nafsuma jaalima kuje nayi to ɓi adama wato tokkake ɗo o jaaloto nafsu mako kuje nayi en limtino maratibul jihad en tawi ha toon wonɓe nder man famɗi ha meɗen yayo mere jotta bo honugo nafsum jaala ngu wartira ngu ba julɓe Allah yerdi bana julɓe Allah mbayi ba sali en mbayi ɗo kuje nayi tasku kadi ha en limtaɗe a laara aɗo nder maaje aɗo habda be man na koɗe nayi fu an ka a wonda be man aɗo yaasi honugo nafsu maɗa a siwa fuɗɗugo tawon go'o man ɓi adama haɓana jangugo diina Allah to ni a anda diina Allah a tokkitane nafsu ma ko yiɗi mo anda Allah yottata her Allah andugo ɗo sey ƴammugo wiyatake sey yoyi a loota alluha ma a yaha jangirde a yaha a janga a to a waɗi noon a waɗi ko ɓuri amma ko woni hande ko nafatama ka ƴamgo anduɓe nde weeti fu heɓu kalimawol gotol ha diina ma a ƴama a waɗa programme ma an bo nder ko a huwata fu nde weeti fu haala diina maɗa ɗo woodi ko a ɓesdorto ɗum no foti fu fodde balɗe ma a waɗi ɗum na a woodi programme ji kuuɗe maka pat nde weeti fu a waɗan kaza nde weeti fu a yahan kaza a waɗan kaza a waɗan kaza a waɗan kaza a waɗa useni har lahira ma bo woodi ko aɗo ɓesdoro ɗum ɗo bo har diina maɗa woodi ko a haɓata ɓesdorgo ne ko a wala numoni ɓe hoore ma to ni a wala haala ta'allum din a ekkitata diina islam a anda ko wajibi doma an kam aɗo wiya yimɓe ɗo waɗa tan a tokki ɓe a ɓorni ɓornurce julɓe toggoje maɓɓe a meeti metaliji maɓɓe a jogi tasbiji maɓɓe a naati julurɗe maɓɓe aɗo waɗa ko ɓe mbaɗata a anda diina Allah Allah bo anda ko nder nafsu mana ya derɗiraɓe julɓe Allah wi'atake yo yimɓe fu sellata anduɓe aa moy fu de nde andal no foti amma fuɗɗule an ka hande ka kaza on a emata ha diina ma amma bo a anda no a ƴamrata yaw ha mallum le mi yiɗi haala diina yeccam le no mi fuɗɗirta ƴamgo na o yeccete to lattake a yeebi her andugo diina ɗo a honay nafsu ma almuminu yata'allamu lhuda ɗaɓɓita handitugo nafsu maako her kuuɗe ɗe Allah yiɗa heɓa o handito o huwa o tokko annabijo sallllahu alayhi wa sallam o yi'a annabijo yer aljanna o naata jannatal firdaus ɗum heɓata ko sebbe andugo diina go ngam a majjuɗo ɗo a yeldantake Allah hokki kala ko moye fuɗemgal e noppi e hakkilo e giɗɗe e faamu hunde duya pat a wawi waɗugo sey jangugo diina tan a wawata ɗum hakkiltako to go'o martaba gotel ko a honirta nafsu maɗa ka yeebi to aɗo janga fatiha ɗo welay sam ko waɗi welay ɗo a ekkitay feere a bisma bismawol ɗo a diwa ayaji arande ngam rahmanir rahim nder fatiha ɗo nandi adilla maliki yawmi din ɗo waɗa to a hakkilanayi diina ma ɗo waɗa bana ni ko a waɗata pat to goɗɗo nani ni aɗo waɗa lahan haman a meeɗay bo vo'itingo a tahiya to aɗo janga ma wala ibadullahi salihin a faalata haala man vo'ingo masalan yo derɗam komi yiɗi ɗo go'o kam to goɗɗo yiɗi honugo nafsu muɗum o haɓa ƴamgo diina maako ƴamgo ɗon jangde wayne waɗi kasare wayne waɗi kasare wayne waɗi kasare aa en acca ɗum en kosa kalimaji ɗi ngola mana en ɗo karramna doro Allah en acci asmaullahi alhusna ɗo nder meɗen kadi lekki man tuubugo sendirgo be majum metata waɗgo ba majum ɗo toro Allah yaafo ɗum har ko seli her majum ya ihwan nder kuuɗe ko salori ɓiɓɓe adama julɓe Allah adilaku ɗo
kanjum ɗum hoorejum goɗɗo yama ko ɓurni nafsu mum do tana muɗum ko wala gonga bo ɗon nder julɓe Allah banni yiɗani hoore mum ko bandira e muɗum ko soobira e muɗum marɓe wato woɓɓe feere julɓe Allah ba muɗum kamɓe kam o hudataɓe maɓɓe bil adli ɗo ɗo sifa man woɗayi wa iza qultum fadilu e ko tokki ko ɗum bandiraɓe yi adama finana ɗum na hin hito tan addilta ko moyjo se waɗi adilako hoore muɗum diga ha ɓikkon ma ha iyaluji maɗa sobira e maɗa annabijo sahabojo wari ha annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wari o wi o hokki ɓi ko waynejo kaza hunde duniyaru annabijo wi a woodi ɓiɓɓe na ni ko annabijo emmo o wi o woodi wat kalimtugo wayneno wayneno annabijo kamɓe fof a hokki ɓe ba a hokki ɓiyaɗo na oɗo mo a waddi seedingoyam ɗo na o wi kaay annabijo a hokkayi ɓe nden ka ɗaɓɓutu seede o ko luutiyam min kam mi seedata dow toñande jawdi maako ɓiɓɓe maako o suɓi gooto o hokki annabijo wi o waɗay adilakowar luttuɓe o aawi konnaago hakkunde maɓɓe o ɓurni gooto dow ɓe aɗo annabijo sali seedango mo holli mo o waɗay ko haani ɓi adama se o wona o adlan ha yakeji maako fof adilijo to na noon ɗo wato ɗum zulmu wa zulmu zulumati yawmal qiyama to ñande bo ɗum nibre yande dargal nibre mona woore niɓe e hebbingo alkawal alkotira be goɗɗo se kebbina alkawal to goɗɗo hebbinta alkawal ɗo na ɗum sifa jul annabijo yecci en sifa munafiqin soyde hebbingo alwafa'u ɗo ɗum sifa men amma ɗon nder meɗen yeebiɓe ɗum mura'atul uhudi wa adami naqdiha ngam ha naate nder mangtaɓe wal mufuna bi ahadim ida ahadu a alkini Allah diga alamu zarri yande en gurta har ɓawo mama men annabi adama alayhi salam Allah eftini takle ɗe e koceje asamanji lesdi fuɗɗi sali huugo amana man en koosi en garan en nuɗɗina Allah en tokkonulaɗo Allah ko wi en ndewamo kanko tan kanjum on hakkunde on be Allah ɗuɗɓe men yejjiti ɗum garije ɗe he kewi safotoɓe jasiroɓe dina siniroɓe cheikh ousmane nder julɓe Allah ɗo woodi julɓe Allah ɗo huwa kuuɗe heferɓe ko woni kuuɗe heferɓe basiri na ɗum kefaraku har siri naati fu ɗum shirku on won nder cheikh ousmane garije ɗe e kewi yani safotoɓe yimɓe caafi julɗo Allah amma tawa woodi qur'ajum goɗɗum feere o watta to ɗum yarata mo yiite lahira alkawal ngal en koosi ɓe Allah sirku wala ɗo wala man nden en latta en julɓe haqiqa en alkawal men hakkunde men be yimɓe en gonɗa her majum ta en jambuɓe to ɗum jawle maɓɓe ma ta en mbaɗa khiyana en bonna en mbaɗa amana ba sifa julɓe Allah ɗuɗɗum sifaji men ko yeeba kanjum waɗi yo en kaaɗi he konguɗi kuuɗe men gurata wajuji men garti ɗum felore dow men ko woni felore yeccugo goɗɗo ayibeji muɗum en ɗo keewi ayibeji en wiyata en malaika en amma kalluɗum ɗo heewi her men en fota en laaɓa en ngola ayibeji amma hani en mbaɗa tadaruku en kewtitina goɗɗi kam wato mboɗengaji ɗuɗɗi ɗum woni o sifa meɗen ɗo en geeɓi ɗum e gongaku kam ɗum sifa julɗo Allah kanjum woni sifa mako er imanako fewre warti ɗum sifaji julɓe woɗɓe feere annabijo on o yecci goɗɗo seedata oɗo fewa oɗo taskita fewre o fewa ha o taskite o winde her Allah o pewowo fewre yaranmo er fasikaku ɗum laawol ite lahira goɗɗo o anda ko o wiyata o taskitata o waɗa riwaya kadiba ma goɗɗo fewi fewre o filla nde malla bo o wuɓɓitande kanko be hoore maako ɗo na sifa julɓe Allah julɗo Allah kam latta
ɗemgal maako gonɗungal wala ko weli bana yimɓe fu andiramo har o woni fu wayne on wi kaza kam ma'anahu ɓe ɗo mbowi o fewata ha pewe ɗo mema dina meɗen ko noon nder sumayeje meɗen giɗɗe lewru ɗum warti ɗum pewe lañata saka julɓe Allah wala ɓe yiyanta yimɓe lewru tina juuloɓe julɓe Allah darorɗe lewru sumaye darorɗe lewru julde majjiri julɓe Allah majjiri julɓe Allah jamanu so jaayi ɗum julɓe Allah man bo ma pewe naatini ha warti ɗum heftatako julɓe Allah hoyde sumayeje ñalɗe kaza ɓe juule ñalɗe kaza sababu man ɗum soyde gonɗugo her ɗemɗe maɓɓe seɗɗuɗo Allah mangti gonɗuɓe wasadiqina wasadiqat nder o mangtata sali en to en giɗi ha en lattan noon kam se to en gayliti yaake men kanjum en wi lekki man ɗo sendirgo be majum anniyago lorata her majum e torgo Allah bo yaafo ɗum har ko ɓeɗi ya ihwan moɓɗum ko mooɓi man pa umrugo mboɗenga haɗa hallende kanka on dada haala ma umrugo mboɗenga haɗa hallende ɗo waɗata ko seeto en umriti enen ɓe hoore men en andi ko woni o boɗɗum en kuwi en andi ko woni o kalluɗum en acci nden kam en mbiyantana meɗen ɗo boɗɗum huwu ɗo bo kalluɗum accu fanna en lattay noon fuu wala no en mbira no en mbirata en woɗay en halluɓe en wiya goɗɗo ta waɗu hallende en woɗɓe en woɗay en wiya goɗɗo woɗu no woɗirta na o ginnano oɗo yiya en ko kaɓeten ɗo en bo'inayake men no kolliren tana meɗen islama nda no wayi islama nda no wayi to en kolli nda no islama wayi en mbaawi noon enen boɗɗum ɓe nani o ƴamata en umrugo mboɗenga haɗa hallende ɗo kanjum ko Allah wi en waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhayri wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari kadi umrugo mboɗenga haɗa hallende man ɗo kanjum won kuugal annabo en gal teddungal ɗum heɓata ko seeto en mbo'in yaakeji meɗen wakkatiji men ɓadidiri ya ihwan Allah sini ɗo handu en tokkin en sunna annabijo lunsid en ɗate shayɗan والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم اهدنا فيمن هديت يا رب العالمين واجعلنا متبعين سنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وصل اللهم على سيدنا محمد وسلم